Senegal. Ko hannde ɓe waɗi e julde donkin o e ley konngol hooreejo leydi ndi, Bachir Diomaye Faye. Kono nde juldeere waɗi hikka e saa'i mo tawata o hooreejo hino yaafani e sokanooɓe ko timmi e 400. E ɓen accanaaɓe no tawa René Ekapé Bassène, jeyndeyankeejo fawanooɗo kase fadde himo wuuri e sabu warnguuji waɗunooɗi e hitaande 2018 e Bofa Bayot, diiwal Casamance. Burkina Faso, heewɓe heɓe seppunooɓe e ɗe balɗe yawtuɗe e fii hollugo annga weltaare maɓɓe sabu nanngugo Imam Mohamed e Kindo e fawaama juuɗe. Gila weeti hannde, wideyooji e ɓe hino yiileede e nder ɗi mejaaji renndo e mum hiɗi holla ɓen nanngaaɓe ka ɓorna conci militeeriiɓe. France, suudu député en woti hannde e fii bortugo sariya daginɗo maccankaaku anndiranooɗo Code Noir. Ko o sariya daginno maccankaaku e ngu France e fawno e Afrikinaaɓe. Ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe. Bisimilla mon. Famille, bisimilla mon ka RFI Fulfulde. Udditiren o kabaaru men on Senegal ko hannde e julɓe ɓe e juuli julde donkin on. Ɗum waɗi e ardiigu hooreejo leydi ndi e Bassirou Diomaye Faye wondude e imaama mawɗo o. E ɓaawo nde juldeere, Alseni Ba yewtidi e yoga e ɓen arunooɓe juulugo. Heɗoɗen ɓe. Allahu Akbar. Allah. Ene woowi waade taske kala ko imam juma Dakar mawɗo ardi juulal ngal e o alkamisa hannde. Caggal ɗe darɗe ɗiɗi gaadoraaɗe, en keɓi yewtidi e yoga e ɓeen arnooɓe julde. Alpha Oumar Sow ko gooto e maɓɓe. Alhamdulillah, Allah tawne hikka, tawne ko artoyta. En ɓooyi arde ɗo juula, kono machallah. Haade juldeeji ɗe no woowi heewde fota, kono hikka mum juldeere nden fayda ɗuuɗiraano yimɓe, fotiraano wonno fotirde noon, kono alhamdulillah, ɓe jama on juule e jam, no wottude jam ka maɓɓe, ɗum ɗon kadi ko ɓuri alhamdulillah. Mino weltano kadi président Diomaye Faye. Vraiment waɗi discours labaaɗo. Nden yewtere nde hooreejo leydi ndi waɗi hannde, ko e mum David Camara arti. Nous avons très bien fêté avec le sermon du premier imam. Min njuuli e jam yaadude e hutba imam mawɗo o. Caggal ɗum kadi hooreejo leydi ndi arti e yoga e toɓɓe. O jaarniima ɓiɓɓe juulɓe e isayankoɓe wonɓe e leydi ndi. O juurima kadi annduɓe e diiniyankoɓe e leydi Senegal ina wondi e sukaaɓe ɓe. Kadi o duwi jam e nder leydi ndi. Sénégal. En plus, la jeunesse et aussi la cohésion nationale. E konngi makko caggal juulal ngal, Bassirou Diomaye Faye duwaniima ɓesngu Senegal fof, kadi o ñaagi nde jam tabit e nder leydi ndi. E tigi le, haa jooni Aluseni en heddoto Senegal ɗo anndine wonde hino timmi e 400 e sokanooɓe yaafaaɓe. No tawa e ɓe René Kapé e Bassène e jeyndeyankeejo sokanooɗo fadde himo wuuri e alhaali warnguuji waɗunooɗi e hitaande 2018 Bofa Bayot, diiwal Casamance, worgo leydi ndi. Hooreejo leydi ndi, Bachir Diomaye Faye, yaafanike mo e ko o jokkirano. O yaltini mo e ngo kaso e ɓaawo sokeede mo duuɓi 8 ka o sokano e kaso Ziguinchor, worgo leydi ndi.